puɗɗirima e indigeno mbo senare wodani kisɗo kisnuɗo kisnowo mbo kisal ala to gaga muɗum towɗo townuɗo kala ko towi mbo pittali e arsigi yimɓe woni e tamandi mum on woni jiɗowo waɗa baɗowo laato en puɗɗirima e indigeno caabiɗo gurdam lori hen enɗam jokki giɗogol e kala kina ŋarɗina gurdam aade rutti juhni ɗum en juule Mouhammadou Cuɓaɗo ɓurnaɗo e winder goto mo geno yiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yiddeme nulaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe men diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on kofnam ala no mbatten so wona machallah en garte émission men juddu jeeri bismen ɗen ɗo hoɓɓe men kadi waɗɓe fayida juddu jeeriji kon kadi ko nanoɓe pulaar tigui rigui Seydou Pama salminama juurama. mi salmitima Oumou Dia machallah mi salmini dendagal yimɓe yeɓoɓe ayaw men Piindi TV e émission men biyeteɗo juddu jeeri ɗum noon wadde ko noddago waɗi notago wadde tawde en notima tan en jetti en Allah teɗen belti e notago ngo ɗum noon bandiraɓe onon fof calminama. On woni gorko mo doyi kumbo yummen machallah Seydou Pam jungu men ñaam ko musidɗo men machallah sehil men Pullo Sow debbo mo Edi a salminama. ko noon tigui Oumou Dia mi salmintimama e juurimama no fewi no fewi machallah kadi en beltima no fewi no fewi e noddago ngo nodduɗo e meɗen e ɗo e to ganduɗa hoore ma e awo Piindi TV en calmini foof en juurima foof en calminiɓe gandanɗa hoore makko kañum woni hoorejo galle o en mbi kadi bisimilla men ɓe gandanɗa hoore ma yeɓoɓe Piindi TV banggue to gandanɗa hoore maɗa émission men juddu jeeri. noon tigui ma chéri waddi en dendini calminali men en calmini yankoɓe en calminiriɓe juuɗi ɓerde sikki ala Seydou Pam had men nadde toɓɓerde wodi ko namdimam seeɗa tan yeɓiyankoɓe in woni anduɓe Seydou Pam ɓeydo andude Seydou Pam. Seydou Pam ko ɓiɗɗo pullo duyinaji mawnuɗo ɗo e Dakar gollotoɗo kadi ɗo e Dakar kadi ina waɗa ko wiyete art ina rendin ɗum e théâtre uji. Seydou Pam holno gurduɗa ɗum? alhamdulillah en jetti Allah no fewi no mbiɗa ni ko pullo liggantoɗo pulago c'est vrai namdal ma ngal somi faami jiɗɗa wiide holno ƴettirimi nalankagal banggue musique mbaddimi hen kadi théâtre torodo yummume bamo voilà manam bel waɗi difficile walla encore voilà donc ça fait difficile c'était saɗino am no fewi banggue ɗiɗi saɗino am laabi ɗiɗi par ce que goho mi tawani ɗum ɗiɗi mi hattana ɗum par ce que ƴettimde ɗum cuklel mbeɗa famɗi kono noon gondimi e muuseki haal waɗi mawnimi hantimi waɗi majeur en même temps kadi famille am famille mission am donc battiɗe saɗɓe weeɓi yettude Allah. noon tigui woni ko Samba Hammata Gadio wi ko mi tawani jimre e nder suudu nenam tawani jimowo kadi e galle babam kono noon ka fierté duyinaji firti il y a pas de sous-métier meccal mo neɗɗo waɗata fof so wondi hen fullo machallah ma yettinoy ɗum ɗo yiiɗi yettade ka fierté ma chérie Pullo Ba animatrice kono noon e nder wonde nde animatrice en jii Pullo Ba yeehi guri kewɗe yillim dal nde tawno en mbima so neɗɗo ɓuurima jangde waɗa feere ha jilloyɗa donc sa yeehi guri capan jeeɗiɗi wuuro foof sa ñeɗi ɗon pot ndiyam a yari mbe sikki ma andu e expérience ma dañan ɗum expérience waddi hono wayma ma chéri. e ko adi foof Oumou Allah waɗi e hayso en jibinaka ɗo ko ɗo mawnuɗen e wuuro ngoɗo yete en mbaɗi noon en jillima nokkuji kewɗi duuɓi ɗi ko pamɗi walla ko keewi ko foof kam en mbaddi e nokkuji ɗi gandanɗa hoore ma ɗi jiidani nde wonno so neɗɗo waɗi carriére mumen leydi Casamance yii toon leƴƴi ɗi jiidani nden leƴƴi kewɗi gandanɗa hoore ma nana e nder Casamance rutti woni toon kadi juddu jeeri e banggue to wonde Casamance ummade toon kadi arta kadi Dakar ummoɗon fayi kadi leyɗele arabeɓe to woni Arabie Saoudite
wadde en jillima en ji jikkuji kewɗi par ce que en ji safalɓe en mbi en ji joolaɓe mandiagoɓe balanta baynuka ɓen foof en kadi en kumpitima e ɗemɗe mabɓe he ko ɗum taki kadi gollal ngal seborde kono noon wonde pullo ne weeli ha maayi e kadi ɗemgal men ngal mataw natirɗen hen en naata milieu pulaar law kono taki men nadde hen hande ko jingere ko jingere ƴiƴam jingata ko ɗum taki mi ruttade hande kadi wonde milieu pulaar o machallah ma chéri ɗum firti tan jiɗɗen wiidi yeeɓiyankoɓe ko wona jibinede ɗo walla jibinede to ala ko yidde ko gonɗa ko tan ɗum addanata neɗɗo wonde kadi e darnade leñol ma nde tawno kalɗo jaaɗa an foti wadde représenté que leñol ma ɗemgal ma e ko wawi wonde foof aɗa foti ɗum wadde représenté e needi ma cuusal ma e golle ma e foof machallah Seydou Pam en natata vite fait e toɓɓeɗe toɓɓen jiɗɗen o natande woni en ji dewle ɗe ne yaawi karab kappet kaari resam karab kappet ceerle mbaɗi dewle ɗe jaawi ceerle ɗe jaawi jafɗon e konngol ngol holko saabi ɗum holɗo ello woni question no mawni de sabu no mbiɗa ni dewle jawɗe ceerle jawɗe en mbi sudde futur seere gueeƴ on jimanno ɗum nden quoi sudde futur seere gueeƴ donc musiba narullah holko saabi ko ɗum noon weeɓata haalde mais en jeemata hen tan yiide haalde jiyanɗe men en tant que artiste en tant que neɗɗo bittowo walla ƴeewowo wolof wiyata gestu aɗa ƴeewi ko ndo aduna holko yahata donc wasta jeeya hen seeɗa yiyande ma wasta hawre jiyanɗe yimɓeɓe walla wooda mo tonguiɗɗa hen bon nden ken tawako walla ko ɗeɗɗen nande en wiye wonde dewle nden ko jinna mbaɗanno ɗum surtout enen banggue fulɓe a finat tan mbiyeɗa nanganam ɓi kawma walla ɓi goggoma joni en mbaylima en gaccami liberté ji men par ce que gabbe ɗe gilli men sabu somi ƴeewi génération amen o minen e amen fuɗɗi walla mawɓe amen seeɗa ɓe nanganti debbo ɓe mbi non ko min labanto hooram ɓe gaccida e sagoji mabɓe eɓe gaccida e sagoji mabɓe joni noon eɓe naati dewle joni joni sans andude holkeɓe naati ko ko woni weeɓata noon par ce que neɗɗo wawa yii ɗum tan jiiɗa ɗum ganda ɗum non yidde e andude jiita te dewgal namni gueɗe ɗiɗi jiiɗa ganda kono sukaɓe joni kañumen jiiɗat tan naata wadde so tawi a yiiɗi tan a naati sa tawi toon ka anda en wawi doga min pour ɗum ɗon jiimi raɓɓiɗinde haala ka eyyi machallah tigui rigui jiiɗa ganda ɗon mbiyami sa yiiɗi neɗɗo ande ko jiɗirɗa ko neɗɗo ko ɗum woni guilli ɗe ina heddi sa nani mi wimam jiiɗa ganda wona andude neɗɗo 100% neɗɗo foof andatako mais andu d' abord bel ko garduɗo resdem non mais c'est ça walla ko garduɗo bel andu bel no jiɗirɗam ni omo yiɗirma noon d' abord gueɗe gonguel aussi sa wawi andu to ummi jangga sa ande makko ma andu to dottiɗɗamo te mawɓe mbi woto suuɓu mo jiɗɗa kono suuɓu jiɗɗo intéressant so dañama ɓuuri joni noon sa hawre jiɗɗe mo jiɗɗa noon o wayata welata wadde ɗon moƴƴi noon andude mi raɓɓikino kadi machallah Seydi Pam aɗa il faut que mi dillinma par ce que mbeɗa andi machallah ko woni koye gandini machallah pullo ma chéri eɗe mbeɗa heewi wiide ko yimɓe ɗiɗi ndendi so boni ko goto heewi ɓakkede dewgal ko debbo e gorko kono kala no boni wiyete ko debbo yiiɗa resede yimɓe ettatako andude holɗo probléme o ummi ko debbo tan o yiiɗa resede debbo biteɗo so resama ala tiindi pour dewgal wiye o wona desteɗo bel neɗɗo mbo yiiɗa resede ma naata dewgal saabu en jii hewɓe jiiɗa resede pijirani dewgal nden jooɗi jonde mumen ɓe ko wadɓe découragé ɓe ko ɓerɗe mumen ko bonnaɓe mais ɓe jiiɗa halfede nen hen kono naatowo en yalta bel on wona yidde dewgal nanne ɗum hen e andi Oumou kala to debbo woni ɓe poɗɗe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko debbo wiya sinno ko sago mum nana e suudu muɗum hay debbo goto yiiɗa
wiyeede kaari resaka sabu konngol kaari resaka debbo mbo resaka way kono galle mbo ala uddode hunde fof ko ari fof naata udu men walla galle mbo ala mbo ala baafal garɗo fof naatat kono wadde hay debbo gooto yiɗa wonde galle mbo ala baafal heddi ko noon ko taki ko heewi ko ganduɗa hoore ma hannde ne wiye debbo so Allah waɗi resama o seerama o jaggiri goɗɗum sabu hannde enen surtout ma enen hannde wiyeteɓe enen gonɗen koye banggue africain enen kadi yimɓe ɓaleɓe enen kadi yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma surtout ma e nder leñol men enen leñol fulɓe so resama lawol gotol seerama tan jogui nannama e inde wonde koye mbiyatma ko diwo on diwo wonko ɓe jokkena heewi Allah waɗi noon a resama e on a seerama a resama gongol an kam hanti ɓe jaltinima e nder dewgal paweteɗa ko neɗɗo cahan paweteɗa ko neɗɗo mo yiɗa resede te taw aɗa wawi ɓurde nangude dewgal ma e tampande dewgal ma e gonɗo hen mo yaltani kon ko ti mata anda rewɓe reseteɓe ne ceereɓe ɓen ɓuuri yidde resede ay ɓe yiɗa resede ɓe ɓen nan toon ɓe jiiɗa halfede ɓe ɓen nan toon kono tant que debbo ina jaɓa resede ina jaɓe takkusane jooɗo laafaji jooɗo kuma dewgal ngal won yiɗi resede ha juuɗe kono noon pullo en ndendat mine ma kucciten gorko nen ɗo kanko waɗi représenté dendagal worɓe joofoɗen ɓe kaldina makka enen kewi yiide mabɓe mo potmi ɓe wiide sen gagnani toñde arrivé mbarodi départ mousse départ mbarodi arrivé mousse ullundo départ mbarodi mos jafɗon départ mbarodi arrivé ullundo ndu jiɗotande debbo aɗa doga safa e marwa ko wima fof wi madame sa tawi jomum ko ñamta galle mon gosi non won ñam gosi nde hen dibiteri aɗan funtidire jomum aɗa yiɗi resdem kankane omon funtidire ma omi yiɗi resede bel jaɓɓal ngal ɗon ndu puɗɗi ɗon son continue noon e dewgal ngal bel dewgal ngal welta par ce que Seydou jaafuɗa mi jaɓani ko mawɓe mbiyat ko dewgal welani en jewti hen dewgal mettani ko adun metti sa resama a tampat sa resaka a tampat ko weeli adun ala gurdam ala ko mbawɗa wurde taw a dañta hen caɗele walla probléme wadde ko gurdam metti wona dewgal kono noon dewgal kadi welnete sen jooɗima dewgal welani enen mbaɗe koye men ken fodɓe muñde tan gonga muñal in foti wonde mais hatta goto men foof waɗa effort totta keddiɗo fodde mum mbawen wondude ɗon an gaccat naata ɗon ok par ce que a naati ene wayno kalɗa toon yonode saabu ka namdi ɗo dutiɗa kadi mbajiɗa ndeysan ene waɗi nafoore no feewi heddi noon moni fof e tan e yiyande muɗum dewgal sa nani wonde wiyeede naata hen gorko ƴamowo nene welno debbo kañum nene welno bone mabɓe fof wonko wone hoore muɗum oɗo wone hoore muɗum ko yidde resde ne resiri fof ne moƴƴi yo res tan waɗa ko wawi e ko wawa oɗo ne yiiɗi ko resede waɗa ko wawi waɗa ko wawa ya jooɗo dow less ma tan mbaɗa sinap wiye heureuse ménage joni noon so dewgal ari ha nder taw ko noddan ɗon ko fof ala ɗon woni mbiɗa ko nani départ mbarodi arrivé ulundu gondunɗen nden en cuwa resnide enen fof ken barode ene gaare galle meɗen en gonti uluɗi vraiment c'est honto ene hersini te hayso aduna fof calim enen jiɗdir ken wondoɓe wadde waɗi sérieux wadde kalko jiiɗa noon e aduna hesko wona dewgal ene moƴƴi tan neɗɗo kala kaɗa woni dow mo wone gonga ɗum woni ardi par ce que gonga kañum ko gonga fuɗɗoto gonga gassata kañum na wattinta ko noon tigui eyyi min yiyandam tawi mbinom ko nani tan sukaɓe joni en keñi eɓe natate neɗɗo eɓe natira pour dañde ɗum tan wona pour ɓoydude mum wadde ɗon so tawi dewle ɗe donki ɓoyde ɗum ɗon jeeya hen heddi ko waji tan mbajiɗa o yo neɗɗo tinno so tawi yiiɗi debbo saabu Allah yo hollo ɗum ko wone muɗum o weele jikku ma o naate ma o weele dañal ma ngal o naate ma o weele ndimagu ma ngu walla gonko ma o naate ma
to ɗum tan o tawoyta galle kono so tawi no aɗana suudu ko wonande sa naati so feeñi ko jam fo ɗon min jirani wadde ko waaju tan gooyam ɗiɗe goɗɗo kala ko neɗɗo ene fuɗɗo e aduna yo fuɗɗo ken wattina min mbiɗi confrontation hakkude mon onon ɗi aɗa andi pullo aɗa andi Oumou ɓe kamɓe worɓe ala waɗoɓe xemmem woni jiya hunde tan jiiɗa jaribe aɗa andi wadde découvrir aɗa andi ɓe jaafo e worɓe poɗɗen wiide feccere maɓɓe hande natti resde mbeɗa yiɗi noon piyaɗo fof yo yoftude e feccere maɓɓe natti resde par ce que andi tawi haade taki ɗum par ce que ɓe ngarat ƴamde taw gona goonga sabu kala ko goonga wertani yahata so ɓe ngari ɓe jii debbo pullo jontaɗo bawɗo wonde suka debbo ɓe jii ɗum hande tan ɓe gaddi juuɗe e koyɗe fof ɓe nanni ɓe gaddi gilli ɗi gona normal feccere maɓɓe mo jiiɗa fof cartable mum ko photocopie ɓerɗe goni hen boɓe kalli fof ɓe tota ɗum photocopie goto so keeɓim joñma banggue joni noon an suka debbo moɓe garanta o yidde aɗa andi gorko no holluma yidde cikka ko hen mum nde wonno sukaɓe rewɓe ndisan feccere maɓɓe hande yiɗi resede aray maɗa holluma gilli ɗi gandanɗa hoorema guila jibinɗa meeɗa yiide gorko bayɗo noon feccere sukaɓe rewɓe noon ko erreur mawɗo yoɓe ƴewta yettaki photocopie original ko mo original o rokkama goɗɗo ko noon batton seydi aɗa andi Saydou e noɓe mbiye manda compagnie Saydou ɓe original o kiwi rokkude ko mo yiɗaɓe ay mo yiɗaɓe c'est vrai de mbo anda jaam ko boni heewi warde ɗum mo yiɗaɓe on heewi dañde original o si jiɗɗoɓe ne mayɗa ɓe on heewde heɓde photocopie o ɗum taki dewle ɗe pour ɗe gonan ɗum taki nana hande dewgal janggo ari ceergal ɗum taki hande wiye rewɓe heewɓe ndesaka ɓe lima men ɓe mbatta hen min pour min ɓe koɓe limata men ɓe mbiya rewɓe heewɓe ndesaka ko nana jooɗi ndesaka ko feccere nde ko worɓe mbaɗi ɓe noon feccere rewɓe nana e aduna he ko worɓe taki ɗumen hande woɓɓe kaari dewgal woɓɓe celtima resede kono won worɓe kadi haarɓe dewgal sababun rewɓe aha fof nan hen accum jaab min jeeyi ɗum fof nan hen hoto wallum aɗa andi fof nan hen fof nanay hen kono noon hande rewɓe heewɓe wonduɓe rafi hay koɓe mbiyata ko rafiji kewɗi voilà stress uji kewɗi ko worɓe pawiɓe ɗum yesma ñallin yaha retraite guila duuɓi ma suwa yaade hayno mo jiiɗa fof nayi sabu Allah e mette mo jiiɗa fof hoore mum ɓorima sabu Allah e dogde no yiilo ko yitata sabu tawa no woppi ayi to 4 heures du matin no jiyata rewɓe no ummi no jaaha no jiiɗi yo ko nañi ko worɓe nan porta mbajjaji no cuddo pullo wonɗo jaɓmi ko wonɗum jaɓani par ce que ayi kala ko jiiɗa ɗo boni worɓe bonɓe ngoodi de mi jaɓi kono worɓe rewɓe bonɓe keewi de a wiinani kala debbo mi jiiɗa ene boni ko gorko bonni ɗum ko noon kadi worɓe ɓe boniri to ko rewɓe bonni ɗumen rewɓe aɗani ɗe mbaɗiri graw kamɓe tawa tan gon kalten moƴƴuɓe en goodi de mais boni he bonɗo bonnata ha para bonno hono mum par ce que a yiyata an sa tawi a limtama anƴɓima ko rewɓe ɓuuri hewde ka debbo pourtant mais ko rewɓe idi anjiyam onon rewɓe onon kew rivalité hakkude moɗon kirmeje ne kewe e moɗon wadde rokki worɓe valeur mais c'est ça par ce que gonten koye habde nder men taw ko gorko goto min mi resata joom suudam non mais attends waaw non woto wi adda ɗum worɓe ke moɗon woni te gorko so kesi ha ande ɗum ar yaadema yaltide sehil ma yaltide mo ganduɗa enen kaɓe nder men attends pullo non o rendinani hay goto ko onon gabbi ɓerɗe moɗon jiɗɗa ko dañde debbo sinno sagum to kañum han dañata kañum han ɓurata mboto rewɓe hono muɗumen wawa wonde aduna mais Seydou en tant que an ka gorko jiɗɗon carrément holno gandirta ɗum bon par ce que aɗa andi en mbiyatma tant que neɗɗo haalani ko woni koye mum a andata te haalulaji moon in beeli golle wiiteno golle so neɗɗo gollima aɗa foti andude mais hande triché o in heewi neɗɗo in holluma ko alani holno gandirta jiɗɗon gilli yimɓeɓe manam haaloɓe joom haalaji belɗi ɗi ƴamaroɓe debbo saabu ɗemgal ɓenen keewi kono debbo ƴoƴƴo kañum natirta e dewgal walla yiɗiri neɗɗo saabu ɗemgal gilli wona konngol gilli ko golle kono fof oɗon mbaɗa eyyi non mais wadde c'est ça gilli ko golle golle ɗe noon kadi wona yekkide kalis rokkuma comme waji ɓe olof wiyata ko sagal ene waɗi ene waɗe ay gorko moƴƴo o debbo hesko mbo resani o rokkat tan
orko baniga debbo orko koddiɗo makko kanko kala biyaɗo debbo omo yurmo ɗum omo et c'est teddin vrai toon pulluma haal ɗon par ce que debbo heew funtu ɗum so neɗɗo waɗanma tan mbiya ko jiɗɗo c'est ça heddi ko noon heddi ko noon mbeɗa andi kam mais so noon tawi neɗɗo waɗanta mbo añkede attention non gorko añca debbo manda sa faami non yiddi heewi ayi waɗi plaisir debbo gorko yiima yiɗma fijirdem manam yiɗi humpitadem ɗum plaisir ɗum ko jarrabi kalanɗen o nani oɗon ɗum ko a faami en ƴettu mbuɗ wawi jarande tawde jogui million ngaji waɗema des millions rokkuma galle oto to yiɗa resma yiɗa resde to yiɗa resde te garduɗiyade hay sa fuɗi allah ɗu kanko jooɗota wadde wona ɗum kalten ummu namnima mumi holno gandirɗa jiɗowo jiɗɗem jiɗɗomo debbo an non e manam an gorko an taw ka yiɗi debbo holno poɗɗa waade gueɗe ɗiɗi kamɓe teski ɗum d' abord debbo il faut jurma ɗum ganda tigui omo yurmoma par ce que aɗa woni yurmudem debbo en wonde fan debbo fof noon ko woni ko la qualité fof so tawi a wurde makko sa wonde makko seeɗa ɓerde makko ɓuuɓi omo yeehi haalande metti makko joni noon sohli kollowo meɗene serma voilà joni noon ayi ɗon merci ayi ɗon noon bandiji ɗi ɗo mbaɗat profite o pourtant o ɓeydata mettere on mais ay moƴƴo noon jiɗɗemo jeemat safrande mettima hattina ɗum kono saydi not ɗon gueɗe gonguel e hedde gonguel woni joom konngol kala ko wima hande ɓalwi sa arima taw ɓalwi mi haalani dañal de mi haalani beauté mi haalani ɓuucidirdi mi haalani leldade kalim ko neɗɗagal e guille cikkuɗa on yiɗimi ɗeɗo gueɗɗe si neɗɗo yiɗum e gorko yo nangu te ɗum firti hande pullo ɗum firti hande konngol mo mbiɗa ko waɗi ɗum wadde importance hande so gorko jogin konngol so felliti wiide ina yiɗma tabitinat pulaar wi hulɓina dogi woppi ko yiɗno tiiɗani merci kono so aɗum fof dari noon tabitinat on won joom konngol ummu worɓe heewɓe ne keewi tawde maɗa wone caɗele a yowima nane so debbo sa ɓadima ɗum a yurmima ɗum e par ce que debbo ine sohli kolluɗo sa ɓadima ɗum a yurmima ɗum haalama mettema kono heɗo gorko no tawma e mettema taw ko gorko goɗɗo fawma ɗum hutoro mettemaɗe par ce que jiida e ma jammaji ɗi ɗantaki ɗi nden ɗon jammaji pourquoi jagguɗa hakkilla mo ñoore min mi yiiɗa ko mbatta ko de renda e ma jammaji ɗi ɗantaki ɗi renda e ma mette ɗe wiya sinno ko min taw noon ko jiinoɗa e oya ko ɗum ko seeɗa ko heɓori fawde dow ma jammaji goɗɗi ɓurɗi musde ko nana ngara te heewi widem oɗo gorko ko boccon taw après gorko wattani debbo gorko teddintu debbo tawa noon kanko ko resanma ko ɗum ɗon ɓuuri hulɓinade eyyi pullo kono ɗon Seydou eyyi addu yaltin ko woni koye hakkille ma wonko hakkillam aɗa andi o wi o jaaɓi wonde kala debbo so ɓadima gorko no feewi yiiɗi ɗum hene heewi haalande metti mum gorko te la plupart debbo metti mum taw gorko hono mum rokka ɗum metti eyyi ɗum ko par ce que debbo e gorko kañumen mbadda d' accord ɗum ɗon sen jaggi ɗon voilà ɗum kam adi way noon heddi mbimi gorko biyowo en safranma metti ma nani mi haalnima mbimi gilli walla neɗɗagal wona e konngol kay golle embi ndimago neɗɗo koye golle e balle ay cafrowo metti ma jotta tan wima min wonno mais non o waɗat jiiya Saydou a nanani kalmi ko de oɗon mbaɗa de non d' accord oɗon mbaɗa ha joomum sikka o boni oɗon mbaɗa ha joomum mbimami kay baldo e ma jammaji ɗi a ɗanaki mais so boni aɗen ko wiyatma an kay watma ko woppede koye ma ko noon o wiyanma wonde ko worɓe potani so arema wima worɓe potani par ce que debbo tawi gorko mbo mbiɗo parere worɓe wima wonde worɓe fof potani debbo jibinani goto wona ni wayi waɗa feere ha gaño haqqille ma so waɗi feere no ha gañima haqqille ma ñande fof paroye ma wiyanma wonde ndeke umtaki oya woppuma kono e ɗon Seydou pullo enen jii ko ɓuurko hen hewde hande internet o rewɓe yewtoɓe sa yiiɗi jaggude joom galle ma ni mbatta ni nanguirta joom galle ma te enen haaloɓe no gorko jagguirte foof feccere hen ngala e dewle walla ko mbita ko sa jagguiri ni joom galle ma ɓoccitta kom taw hande enen limtina dewle bel enen en mbaɗani ɗum appliqué a faami kadi cikkimi min est ce que gorko
bel neɗɗo tindinet no jaggirta walla an foti janngude mo gonduɗa ha ganda no jaggirta ɗum par ce que woten jejjit gorko fof e timmuɗon cheyɗani aɗa wawi yodde ha mbayani urul ayni a wona cheyɗani joom galle ma ko wona an a waɗani ɗum a waɗi foddeji ma fof kon a wona cheyɗani mum Allah waɗat ɗum jiya cofɗa ha wayne am tawat timmi mo gonduɗa o cheyɗani kadi wona tin o wona an ka Allah waɗat ɗum jiya gorko wonde debbo moƴƴo jaɓan ɗom kon chaque jour tan mbina debbo rokkata debbo hakke jiya gorko in muñan debbo in faw ɗum fitna jamme ñalaw taw accita on debbo in jagge debbo on ɗum ɗon kadi enen foti haalde ɗum e aɗa andi Oumou ɓe mbi wonde Haalpulaar en mbiyata gadiɗoma e niɓɓuru wiyata ma reno jaalal kono noon so neɗɗo biɗoma rento jaalal idima e niɓɓuru wima rento jaalal ti kañum rentaki jaalal ngal noon tawɗa kono yene jaalal ha leli wone moƴƴata jaalale woyno fof nannatma joni noon an debbo mbo resaka walla naati e yalti e naati kadi a yalti a jooɗima e internet an debbo desaɗo jooɗi e suudu ma aɗa heeɗo conseil ji on est ce que ma wawa wonde ɗum ɗo nete ko gandanɗa hoore makko erreur mawɗo walla baddira joom galle ma sababu bajotoɗo kadi debbo ko wiyete sono murne sa yi to gorko ma so yima ya waɗ waɗa sa yima woppu goppa so debbo acci ha ina wiye yo waɗ waɗa walla yo woppu woppa wadde on debbo fayi koye kassi fayi koye théâtre ala hakkille mbeɗa ko yawat ɗum mbaɗa ɗum ɗo ete debbo no foti andude ko wiyaka ne foti andude ko waɗa ko wiyaka yo waɗ ɗum woni ko ɗiɗi kadi debbo enen seɗen murna debbo mbiyeɗen ko dewgal ne metti ɗum tan waɗe koye men mbaɗɗen koye men tan dewgal sa dewgal koko muusi a wiyataki kam an sa yi jaam nantuɗo mbiyeɗa tan ko sa yi ko guerre woni toon enen jaggen ko seɗen yaha tan debbo no murnen nawa surtout ma noon taw yo nawlira ɗon kam wiyete tan ko hakkude Irak e Russie hande koye gone wadde ko ɗum woni toon ko haare woni toon haare sa yi haɓete jomum sono yaha joni membo fotan gasde wajiɓe nen mbaɗ men signal nde ɗo foti ko membade nawateɗo to gorko o haɓɓat lohi comme balla gay mo lohi woto sippiroyede ni ɗum nante hoore he et pourtant dokkuɗomo lohi hande extra jafɗe mi nanno toon hande ko neɗɗo ina ari bonnuma wima so Allah jaɓi mon bonne on ko famde ɗo alkeli so Allah jaɓi mbiɗa Allah keni wawi wasa jabde bonnaka wallahi ko lohima kooliɗa pour nawle sinno won ko mbawnoɗa debbo natata an natɗo kadi sinno won ko mbawnoɗa won ko joguiɗɗa wona noon wayanno wadde wona bindol walla lohol wona lohol wallahi wona mbad wona hay dar ko gondigal saabi Allah e mbeɗa heewi wiide hande sa dañi ko musma wat haalan Seydou wat haalan Pullo salligue kuccita e joom par ce que kala mo ñaaguiɗa ko jomiraɗo ñaagoto wallahi te on tan ñaagotoɗa gantata kom wiyatama aɗa wawi ñaagade on sa ñaaguimon ɓerde ma illade rocket wallahi mi Allah funtuta bonnunam Pullo wannam kaari mangam jaɓantama koye punti gonɗen par ce que enen en natti tottude dewle hakkimumen jaggoɗen tan ko guerre Irak bonnude neɗɗo bonnude aduna mum bonnere ene woodi kono wattinta yahatani ma yomno walla yomno ɓesgu ma ala fof mo jiiɗa neɗɗo aaw kaari kono mi haalantuma hande Oumou rewɓe hewɓe hande haaɗiɓe dañje ko goto fof mo jiiɗa nan dadi pour hoto gorko mo addude debbo walla hoto mi dañji nawriraɗo walla hoto mo jiiɗa fof cikkata mata wonko woni caggal joni kam ko onon rewɓe gone haalde mbeɗa heeɗo saabu ko onon rewɓe nani garti hen nani kadi e rewɓe mbiyannoma ko tan nen joni e nder haala o haali wonde internet o a yiyat hen rewɓe jooɗiɓe no mbawi rewɓe hono resirte te to sa ƴeewi en donc resede won sehilam goto mbiɗo internet c'est pas net waɗani net te o haali toɓɓere wonde waɗno sensé madame sensible won toɓɓere ndo wiinde wondi a yiyata debbo waynano kangini wonde joom galle muɗum te to wona jarrabe joom galle makko manam joom galle makko wona o jarribani mum ay nden point on point waɗi sensible par ce que ɓen rewɓe woni hen ɗon ndewata mbiyen liggo gorko te pourtant sa liggima gorko pour yo yiɗi non ko mbaalu dañca wallahi natti wonde jogiɗa kanga tan gilli forcitaki Seydou eɓen mbaɗmen signale taw yewtere nde ɗum weldat ɗo ɗon gasir kono noon mbeɗa salmin sehilom
Ibrahima Mbaalo ndeysan ɗeɗo balɗe fof on jiyanimi émission juddu jeeri bammak no sanki enen jaalam yo Allah yurmum yaafom ko contretemps hande on fonno arde kadi ko tardude e laawol ngol kono noon enen kuccite caméraji caméraman uji men professeur Samba woni bacci e mais inde wotere tan wawi ƴettuɗo wawi wiyede Samba e bacci fof cat show musical Ndeye Fatou Massaly e mon frère on beltanam Seydou noddude ina weeɓi kono noddude noote no saɗi mbeɗa yafnoma ka esta ka neɗɗo moƴƴo machallah a haɗani aɗa woppi haajuji ma e hammuji ma fof aɗa ari kadi laawol mo ƴettuɗa o e ko mbatta ko noon wot accu machallah ka fierté e duy pullo anni machallah ka debbo mbe hettinma kadi e leñol ngol mbeɗi ko mbatta ko mbeɗa ɓooyi waddem félicité e wiidem golle ma no weeli kadi mbeɗa welto hande e rendudema plateau machallah ma chérie ko noon tigui merci a jarama a jarama no fewi no fewi merci jarama bandiraɓe merci